Baba. Mbaɗɗa? Jam tan? Hono mbaɗɗa? An kam mbaɗa selli kam ko ɓeydi ko tellaki less Mbeɗa selli kam baba. ko pinɗa ko mi yanima less garannoɗo salmin yaafumi no feewi baba mi findan mi daramira asa mi fewni to suudu ndu baga seƴƴe ɗum jaggi kam kono kay gonga walla ɗum nanga moni kala ko waɗi ɗo ko penda ko waɗi ɗo ko mi welaka ɗum mi yaadani hen jaaduɗo hen mi yaadani hen mum kala ko o waɗi wombimo ko nene makko pamanam min mbeɗe jogui e ɗum gacce mawɗe sabu teddungal dasatake rondete ittude teddungal rokkuma wiima on ko tinɗoma mbeɗe yafnoma hen sabu an ka ɓiɗɗo moƴƴo tedduɗo ganduɗo mawɗo dokkuɗo mawɗo hurum on mi yiiɗa haydara ko metti ɗum bébé jam on jii hannde climat on wayi welde ɗum de waɗimi addude on ɗo e jardin he kono so ɗum ɓenni penda e ko mbaɗɗa ko mboɗo yaadi hen ƴettude tan ko hinkinide wonde ɗo e galle he nde mi yiiɗa hayrewde e inde makko kala ko rokkunoma ndendinɗa nawtanɗamo mboɗo yaadi hen sabu o wawi rokkudema ko ala kala ko rokkuma o tawi kadi jogui ko ɓuuri ɗum cikkuɗam wawi funtirde en sababude kono ɗo ɗum ɗo yon bolle korko min o wawa soddin min o wawa soddimi kala ko o wawi rokkude walla ko ɗumin o wawa muɓɓude huno kam koɗo ko jinmi haalde ko e ko waɗata ko somi yiiɗi haalde tan mi haalata o wawa soddimi en tout cas gorgol comme ko mbinomi mon ko joni mbeɗem ɗo yo haqqillaji mon de en plus min udditanani ɗum hay yeesam omo andir foddata e am tege foof e junggam ma ɓerde mon ɓuuɓ so Allah jaaɓi ko ɗum min cikki de minen de min cikki ko muusi min ko an tan wawi tan safrande min ɗum ha sella ɗeɗew ko an tan wawi ɗum yo ɓerde mon ɓuuɓ kala ko mettuma ene mettimi ha yeeso Allah mi kadi welata gorko mane ɗum tan mbiyatmami baabo en tinno muñ ko mbaɗɗa ko de heɗum yoyɗi moom min yaafo kadi no feewi sa an moom haɗa kam tini haɗa kam tigi place am an moom ana Jibril tigi ɓurmi ɗo jooɗa sa nda si wodi añɗe ma ene wodi jiɗɗe ma ɗum tigi jooɗimi gilanden miɗo muña si baaba heɗum muusi de goppa galle nene ma galle baba ma ngara wona debbo desaɗo wuro wongo haɗa waɗa ko mbawɗa pour gon wuro daña jaam isi heɓe safan o tan ɓe jeyat min ko heewi ko wallahi mi yiɗano Jibril tina hen dara nda si tini on tinat o hawrit hen tan meɗa layda sehlam noon tiniri ɗum e sinno ko sagam o tinata ɗum sa baaba jinmi ko ganda ko mbanmi ko mi ala hen nimsu kadi mi ala hen rutta caggal min Jalika sikkata mataw ko tawi kam koye galle he min Jalika foti ko andude ko min so yawti Jibril ko min woni caggal o foti ko tottudemi respect o andina o anda mo holi min mais wona kay jooɗa tan e galle aɗa waɗa ko belaɗa aɗa haala ko belaɗa hay goto haalata hay goto ittata hay goto wattata hoto fayi ɗum min ko sodata ko tan omo sikka mata komi japonais walla komi chinois tan to wirti sawdude joowa foof o itta hen morceau makko tata o addanen on foti waddemi ɗum min noon mami hollum e galle he mo wonno min mi wona bolle puyɗe min o tawi ko mbaɗa ɓorno jasineer uji o tawi ko mbaɗa ɓorno tusiji ceerɗi te nene mami haalane gueɗel
mami woppuma hawa anda mi woppima mi andinamo kadi ƴiiƴe mam ariɗo komi pawɗomo comme no potiyel Nescafé badgel exprimé ni haw anda holi min kono noon ko mbiɗa ko mami waɗ noon mami taaromo mami takkomo mo wayanayam no morso foɓere gonɗo e nder galle he ni salminago noon ko hakkude julɗo e julɗo mami salmimo somi fini kono ko heddi wonta dañde ɗum e yam won noon pofta te mi haalanma ko domru ngata wutta o waɗata gueɗe makko pannginiɗe o jooɗoɗa wayen wona kanko ni te o anda ko waɗata ko fof yimɓe ne gandi heddoto ko kaala walla nde kono ko waɗata fof yimɓe ne gandi ko Jibril noon o jaggata o ñaama koyel mum ha laaɓa nde tawno kañum kam hankkadi ko baalal makko tan ko domru ngata wutta de oɗo noon machallah garɗo so Allah jaaɓi ɓerɗe meɗen ma ɓuur min jam tan jiɗmi wuro he wallahi mini muña de mi haalanti noon kala ko mbaɗɗa ɗo e galle he to bange moƴƴere mettini an woni ka waɗani ɗo ko bange bonande emin dokkuma hurum emin teddinma kala ko mbawɗa wadde ɓeydu muñal tinnoɗa ɓeyda muñal so tawi ko sappo joguinoɗa hen fof hen nogas saabu joom galle ma ene watte ma hakkille min o mbeɗa watte ma hakkille mbeɗa andine goto e mabɓe kala nde wima hunde nde musanma ko min o ido to musa ɓe mi yaltani galle o tinno baba muñ ɗum tan ñaguimami mi salminima mi juurimama muñ jarama mbeɗa woni caggal mum min noon a arasi ɓoyi seeɗa inchallah mbaɗon tikkanani bise ala min tikkanani de kono wayri ɗo ma ko haajuji tan gonnomi koye yeyde ko ɗum ɗon tawi kono hakkillam meeɗa serde wonde moɗon a wayri mingel ma sehil ma wallahi mi wayranima on wayratake ko noon de par ce que ko an woni sehil makko kadi an fotimo wajade aɗa nawli ko welani surtout joni noon a ɓaɗot ɗum haɗɗum waajo wonno Jalika min gona sehilaɓe komin ɓiɓɓe yumma on majjani hakkude amen no wayi kala ko wone am omo andi kala ko wone makko mboɗo andi hande noon sa yi garmi ɗo ko subabude makko o tinani ni mi ari guila o nawlira o deƴani e oɗo galle omo heewi caɗele isi ko hokkanimo jaam haɗimo jonde mbimi yomi ar mi haalano on saabu on majjani mo yiyana ko hulantaki son gari toon on kalde makko ma hakkille makko artu caɗele ɗe ne keewe hoore makko on majjani Jalika wona kaalowo mbimi noon hande mi arat ɗo mi haalan mon ko wuuri ko foof mbawno yaade mballon mo hen an kam Jibril suwa hay fuɗɗade fuɗɗimo wuurade so wuuraki anda ko kollan mim ko fof te ko moftan mim ko ɓuuri heew ana suuli kam hoore ma de la an ndekete min leeli andudema nenam leeli addoydema an ke uppuɗo he balɗe seeɗa tan ƴeewa sa continue ni de joni on watta ngabboyde ɗum an yo wat sees safi jungo an sugol ma ndu lasde ha ɓurti weranimo allo allo Penda ça va a selli mbaɗɗa e tampere masam jam tan ogolo ko bay a bayde no mbaɗɗa mawɗum ni aɗa selli yettere Allah machallah jambol jam tan ay ko yidnode salmindema tan salminago ɓol tawma noddude eyyi sa yi min noddima ñanden nde pottuɗen nde hen mbiɗa andi aɗa fota heñade tan ɗum waɗi mi heɓani dartindema no jiɗirmi ni aɗa andi min ɗiɗon temps uji komi ɗanni noon ko ɗannimi ko Allah waɗi udditani kam dammude am ko gartumi ko mi soodi galle mbiɗo mi jogui ko ganduɗa ko mbawmi wurdude donc sagam noon gallam o kam
ko an tan jimmi taw sa fini aɗa daago heen ɗum waɗi mbiyimi après mi noddumami haalam ma rakilam a jarama Allah jarama min nani haala ma ete kadi min jii darde ma hakkude ma e Jalika wona ceylagal ko ɓingu yummo tiɗɗo kayne kono fof e gellajo somi haali tan wiya ko ma leydi asamana renda somi wi mbiɗa yaha tan ko bone mi wima mo yiyantake wallahi hullantake a haali konngol ngol joni min de cikkanno sa jibini ɓiima a nii ɗum ɗo poɗɗa ɗum neede ha o timmi reseede o yii gorko mbo o yiɗi ko juul ko bandum ɓe ndesodiri holko esiraɓe walla minen holko min gaddoyta toon holko min ƴeewat toon par ce que min de meɗa anndi bammum Jibril ko gorko juul yaltata juma yaltata jama meɗa anndi Jibril kam ko ɓiyam watta ɓiyam ko boni i joni holko min gaddoyta toon eyi mi nani ɗo noon mo ala poste tekkude dañanaɗo debbo ewo ko ɗum tawi kay addani kam ummade mi yaha mi yiiloyo sabu mi ɓooyi rewde e caggal maɗa haalandema haaju am nde jaami noon ha gandumi ko kalanɗa ham koko nafoore am no feewi ɗum waɗi gummimi jaami jiiloyimi Allah hannde udditani kam ɓe jettimi Italie Allah newnanam hunde fof so won ko sagam noon ndi jawdi ndi jogiimi ko enen dendata inchallah mi nani haala ma jabanam ɗum eyi mi nanima mi artama kadi mi yiɗa ɓooya somi heeɓi o yiɗa ɓooya somi heeɓi sabu mbiɗa anndi caggal an debbo mi sikkani so mbiɗa wawi foftude ma eyi mi nanima min kam ko mbimami ko tan mi wala poste tekkuɗo kam mi bonnata haalam mi tuutaɗam ni e muɗum e gonga ma de machallah hande kam min kam ɗum ƴiwani kam alhamdoulillahi rabbil alamina te kadi no mbiruɗa ni kala no jiɗirɗa ko noon woni no domnirten awa gasi Allah yettama mi weltanimama no feewi aywa a jarama anani o mi an penda an kam aɗa wawi ko wiki ni tan an kalis tan an sa arno ɗo tawɗa ɗo tibaji ma naɗo cikkuɗa woddat ko woodi haɗani Jibril mi natarani mo saabu ɗum ɗo entenen min Jibril yiddete kam naata mum tawi ko jogaɗe tan miɗen jogui kan haala fof mimi haalani ɗum likki so ɓuuranimo darde rokkatamo ɓuuri ko mbaɗami gorko mo ala kalis ɗum nek gonga de gadda kam sa naata kam yiya naata bawɗo mo jogo jamanu mo tolniɗen ɗo hannde kala mo wawama jogo tan a tampat o kay somi jagge makko ma wono kuuto ceŋiɗo e mbaalu ni comme ça jaaha hay minen min daña jaam en yummum Jibril wawi yawtu tan koye konngol joom galle mum ko kalɗa ko ne woodi kono a majjani dewgal e caɗele gondi ko mbiɗa Jibril ko ne woodi ko gorko moƴƴo laaɓɗo reedu so luttinoyma ko tan ɓe mbaddata kono minen ko addimi ɗo ko mi addani pour yen duk walla yen mbadda e galle Jalika mbimi ko yen ballu Jalika dewgal sukaɓe tan jogaki ɗum kanko e joom galle makko ɓe galda caɗele so jogdima caɗele tan koye essiku te dewgal mawɓe ko hen jeeya dewgal sukaɓe so mawɓe jillaki hen tan fewata te Jalika o mo jiimi sen ballani ɗum dewgal ngal rabɓiɗat balɗe te wona ɗum jiɗɗen wallahi raki yelam min nani ko kalɗa ko foof ete min mi majjani hen haydara min no gandirmi ramata ni no gandirmi diidi juuɗam ɗe ni ko noon gandirmi ramata te mi haalni o mi wimo moyyantake hulantake eyyi nene mboɗomi yaha wadde bisimilla sabu aɗa komi jeeyo bagage am nan ɗon fawi ko ɗum ɗon tawi ha saaha goɗɗo inchallah mami ar noon de haal pulaade mbi sallah jari so yaade yonti tan jonde ko ayi wallahi no woodi yalla newnu fof jaram baba mi jarama gellaajam ɗum ɗo fof mi haalani noon mi wima Jalika ala ko Allah fawata mo kay annani komi wawa hen haydara wawi neɗɗo e noppi muɗum
so fay mako muusi tan minne mena fay ɗum ko muusi mi yeɓata ɗum mukko ko tampinoore ma ni malaaɗo juulɗo hulata allah oɗo ari tan haali woto heɗa haala neɗɗo gooto so tawi ko ɗum goonga ma en nganndu so tawi wona goonga ma en nganndu yaaru seese nganndiranɗaa ko ndemi yaagal nganndiranɗaa ko moƴƴere nganndiranɗaa ko diine yaaru seese jali ko mawɗo so waɗama ko wona goonga tan ma en tin sen tini on sa'a ma wonno mbaɗɗen malaɗam yaaru seese aɗa anndi jali ka kañum hayso warama haalata kañum ko neɗɗo suuɗo ko kewɗo suutura kañum ala ɗemngal mais dewgal noon ko noon dewgal ko ma muña Jibi batal Dombale? wani wani dombale awi non nene ma Wah, pourquoi mbaɗa haala ɗum nena? wana haɗɗum andi wi ko kala ko maɗɗa min wanma influence te an haɗ andi min ni hen mi talani haala So Jalika, ay an haaldo haal komo haaldo haal demere ande feera yi e on amarona ɗiɗo bal foto mbaɗem wala noti sohludeme suudu miɗa ka anda kala ko jiɗɗa wat heɗum mbaɗata Jalika min ɗo mbalem de Koko fuko joni jam barko jam nene joni koko ke mbaɗa mu kabɗo baba min kaɓani hay goto baba kaale jibril ko jibril way jibril holno wawi layla prépare ha ala ko heddi so wona lelade jibril hocce bogo suuji muɗum fayi dow waalo yaatu jalika mbiɗa ko jibril fayi dow jibril nan dow te ɗum ɗo wona hande tan no fuɗɗi ɗum jibril ko waalo suudu jalika kadi hokkam mi yahatma mi haalani hoto paɗa hoto mbasata mi faade mbiyata nanani ko sukaɓe ɓe kaali ko ko ɗum nawon ma toon he onon mata onon on jejjiti o tawi ɗo ko debbo goɗɗo walla wona debbo goɗɗo tawi ɗo joni on yontataki an ko addamma rondade oto guila dow ha yetto ɗo a wawana haalandemo ko debbo goɗɗo tawi ɗo walla yo wuppu ha weeta walla wetta oɗo ko debbo no makko ni ka debbo no oye ni moni fof jogui ko jammaji mum ɗiɗi ɗum mi haali hen ko ɓooyi an noon an a fotani wadde ko mbaɗɗa ko sibu tan ko ƴiƴam ma oɗo ko ƴiƴam jannam kono ko ɗo e galle he jeeya ɗo resa ko bane gorko resi ɗum tappini yimɓe ɗum ne foti puggiron demal amen hen kon somi tawi min ɓoorino ko kal toon esi baba neɗɗo so haɗa waɗi nde ko yooɗat kala ko jiiɗa fof ko yewtere es jibril oppo hami prépare ha heddo ko wona lelade o yaha hay waynade kam woɗani ɗum ko respect joni noon jibrilu hankkandin ko ma ƴeftey ma autorisation ƴeftey ma audience pour yontoyede ko noon mbiɗa oto yejjid ande kurtoɗa ɗo ko debbo tawɗa ɗo ɗum yo laaɓe ko debbo tawɗa ɗo no mani dede dow ɗiɗi less ɗiɗi joni yo wal toon wona o ngabboyi kono noon woppam min yaha mi haalnama gonga jaam tati mi ara mboɗana ara joni ya gongaji maɗi ya haalama ɗum jimmi noon ko haalande o ɗum ɗo ko mbaɗɗa ko oto wattu ɗum ɗo jamam gas kadi Jalika reero acca haala nenam liɗim gil ɓooyi o ɗanima
addanat kam haalde tan wonni ta kam ɗo yalliji ɗum tan waɗat ni jibril ni hen ni mom haaji mala hen jibril Almira nana ko garum gillan ko. Nani kay. Ko han ma uddidin. Butulda. Min kon garum gillan ko nanan. Ko han ma uddidin. An ko batta. Min liliya dan fi ngata do ulo. Iko leloda. Ko do leloda. Les. Tello. Nen min han wala leste do mbadi. An sala wala do hen. A halanta kam, a halanta Leila. A arata ƴetta bagas mangala. Tawde watti ko somi foodi o foodi hankal ko kanko yahata. Koni ko Jibril hoto wat. Jibril tello. Ala. Tella do mbale. O do horo woni. O do woni. Horo woni. O wodan nen. O foti ko yaltude gami haalde ma. O haydar wadan hen. Fof ko min yid wal do e kanko wonma ko wi kam mi yaltu min sali. Do mbale. Jibril hul haggam. Jibril hul haggam horo wat. He. Oto yejjit o ko nawle. Ko gorko ma addi ɗum no gaddirɗa ɗo non ko ɗo tawɗa o ɗo oto ƴettu hakkille ma fotan mbaɗa gorko yo wal caggal ma ha weeta ɗum am mi ala hen nde ferande wattaki ɗo baba mba sikki tan joom galle hade wadde hunde ne foti yewtidde e joom suudu mum kono wona jooɗade ha heddo ha jamma woɗɗoy aɗa yaha waloytoyde aɗa acca joomum joni noon oɗo fayto tan donɗa ɗum gadda gaɗa aɗa waɗa rekkalami naafi gagal ngal mi ala hen e te caggal hande somi nanti aɗa haala hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗuɓe mi ado Allah e balɗe ma oto mi nanta ɗum ko Jibril wawi reglude galle mum wona an aɗa wawi reglade Jibril galle mum saka aɗa hunde oɗon no gumɗo ni mi kam cikkanomi ko wumɓe ni oɗon gari oɗon ɗumi hot pawɗon ɗum aja lelode Allah wawa ciiɗu wawa oɗum mbawa haalde gonko mbawa ñawde gonko oɗo ko debbo no makko ni yo rokki fadde mum ha timmu hot pawɗon ɗum wona bandiyagal comgal wallahi so haqqam yima ma jas guiƴe en ya famani ko andata ko jinmi tawde tan kay koye ka laacal ngel ɗo dewe kiiriguel tan ngel ndewɗa ka laacal mo andata ko jinmi mi jogotani yaade mbimi ko Jibril joni dal min somi foodi o foodi ko kanko nawata non wona ɗum acca jam oɗo probléme wona probléme oɗo liggeyi mum jari koni ko Jibril a hersini kam orma koni ko Jibril hoto wat Jibril an hoto wat min de sa hulani haqqam a jasat guiƴe en de min sa renaki haqqam mbimi ko ya tello less ɓe ganduɗa ko liggotoɓe ɓe gandi tan ko sernaɓe mbimi so o foti ko yaltude ga mi haalnam ko jiɗmi haalde ko o foti ko yaltude min mbete mboɗo ɗenguimo mboɗo hulimo an Jibril a boorana kono noon min haqqam o orma wallahi ma haqqam heewi ya wona yii ɗum jiɗɗa addana kam haala tout le temps ɗum yana kadi dow yaami halɓuɗo tan yoni jali kam yalelo radio simi haali tan haɗa kam jaaya ɗemgal mawgal ko tigi an tiɗɗa hoore asallero tacca haka ɗo hani wawi ha ɗo mbanen de kam tawi kam jeeyi ma laama andi mom jali kam o inde mum e mo nde waɗi bayre de tout le temps jalika haɗa wano wat ko yiɗi ko tan mbasa kam addan kadi haala gartira jam ɗo ni hen mum jamam o fof mama gas kelika lel tokka hoorema jam ɗo mbalem min hannde o hay goto wawa haaldam jippo tawi min komi bébé mi sowa mawnu taw et puis kalnon mi anda jogo deggu neɗɗo won gorko mawɗo yaha won mum kalaf res debbo rew mum ɗiɗ kañum nen mum fuɗɗum wiide ɗo walat walla ɗa walat walla to waala elle komi bébé
wona jam kay jot an mawdu paddinima rewni mbaɗa galle ma guil jamma fajar kilif poddinima subhanallah ko galle mono waɗi 9 heures waɗ galle ko 10 heures haalan amen gongo ahan ɗo ko min tan woni ɗo gorko debbam boni hono mbalɗa ɗo yo haalno woni amadou amadou bonni ɓinguel ngel fof bonni ɓinguel ngel wona amadou notnoma amadou an im o boni kala no ima notnoma amadou on ko woni ha barci on ko ari mi ɗanaki kala ko mbaɗɗon mi tini kono kom jaggunoɗo an kam jittuman ko hammadi ngaraɗo fonto ƴeero mbaɗɗon gallo sikki ɗum ɗo yoyi ha ɗum ɗo ngo ɗum ɗo ɗum ɗo wona ko man ƴeewa ko mbaɗɗon ko mbaɗam ɗo ko fof sabude mon on jahan bonnanen ha est ce que pour wadde ko mbaɗɗon ko ha on jii ko mbaɗɗon ko min son ganda kam mboɗo andi hooram kala ko dañɗon ko min totton no mbaɗon ko min waɗon noon on jahan mbaɗa min ni ha min kala ko wawi darade somi darima ummoɗo ɗon an kam aɗa andi hoorema nde ɓe bonnata gallo nde ko hannoma haalde hoddok min ma ka wattiɓe yawtu o hoora laɓɓinam tan ni min yomi laaɓa hen toon jom a haada hen sukko ko mbanmi sukko han honɗum way heɗum foof yo laaɓ amadou ko watta kam doroge wona gongo mi waɗanimo hayda ɗo o waali kono ɗo o waali galle salade o hoodi ɗo wonno ha salade mbaɗa hummita salade o hoodi salade min mbaɗa yettagam ala boolo komi guddiɗo tan jungam naatani hen naati mo naati ka wallay mo naati a waɗi kam baba a waɗi kam ɗum kalnannomami woɗɗo jibinɗa ɓi haram jibinɗa a waɗi kam billahi wallahi ɓi haram a jibinɗa waɗi kam daga balli ɓi haram jibinɗa o waɗani kam haydara mi waɗanimo haydara o waɗanimo haydara salade o hoodi min boolo mi memani ɗum mi warde war kaɓɓurim dool min war lappo an jibinɗo an jibinɗo lappo lappo warɗo hersiyaymo ta yaymo ko moƴƴo yaymo ko moƴƴo la ilaha illallah Boubacar jeegol sabu ɗum so wonan ko gallam he ɗum yani minen fof sandarmori min pinoyto teggil ganduɗani a meeɗa kam andir caahan en gondi heɗen gon cukalon en ganda haydara ha dismi o mi watimi wondi e barke kosama gawri anda debbo wona o kono mi jibini bon mi jibini say jeyɗo poudare dow mo hamay galle soodi jawdi mum innir amadou hampate ba o somi andi nomi innirta ɗum Boubacar dañi gacci ko muñal wawi fof o duna Allah jooɓa rokkirta ɓesngu so Allah rokkima an jeeyi so haɗima muñalla ko joom yurmede woto ño heeɓo woto koynemo woto bonde gurdam makko Allah joomam ko joom yurmede oɗo keɓini aduna maduna ko muñal wawi fof o duna Allah jooɓa rokkirta
sabu mu des na